alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah eɗen ɗo e juma makko Madina Gounass jiboleru ndu alhamdulillah rabbil alamin jehen jeyen ceerno men halif men ceerno Jaɓa Tidiane Ba haliftude Madina Gounass machallah suka kala yiidemo nde dardemo nde en jogui ko ɓeydata en jogui ko wallata inchallah mawla hat makko nattoyde galle alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV bisimilla moɗon e chaine men Nangue TV Sénégal alhamdulillah rabbil alamin ji eɗen paye jonde nde inchallah rabbil alamin machallah Fatiha salat Fatiha bismillahirrahmanirrahim tembe sofanna e go ceerno eɓe ɓayri dental ngal hokkiradde hannde faade Dakaru pour alhaali yaadude e hajjiyankoɓe ɓe wallidiroyde e mumen inchallahu taala kamɓe ceerno nen ceerno Ibnu Mar ceerno enne ceerno ene yaɓiriɓe ɗanngal l'islam ummade ɗo faade Bisawo haa Konakiri balɗe seeɗa tan ɓe ngara inchallahu taala yo Allah newnu laabi ɗi fofof waɗa heen moƴƴere waɗa heen kawriɗinal jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu golle hajjuɗe kala no mbayanno ene wuya yo Allah newnu ko ɓuri ɗum
ya rabbal alamin ne waɗana noon julɓe hajjoyɓe ɓe fof bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama ɓe golla golle ɗe e dow jam e kisal Allah jaɓana ɓe kamɓe fof ɓe garta e jam ne kadi ɓe tawta en e jam bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu barke ceerno men e seeranɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno yo allah jaabu duwaw amin ya rabbal alamin yo allah jaabu duwaw yo allah jaabu duwaw alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم فاتحة صلاة الفاتح آمين وعلى جاب الواو alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne en gari wadde duuso e nder duuso machallah joni en keɗima to nder juma to alhamdulillah ɓen ko ceerno wonno e jangtade ko e yamrode ceerno alhamdulillah rabbil alamin wonde ceerno Bachir ceerno ene yaadude e yahawɓe toon to Makkatul Mukarrama wallodirde mabɓe golle diine o toon to Makkatul Mukarrama on hajju o kanko ceerno Bachir ceerno inchallah e yamrode ceerno kanko ɗum kadi kanko ceerno Ibn Oumar ceerno kanko ceerno kay nelima toon to Bissau guine Bissau jokkoji tan jokkoɗo enɗam l'islam machallah no wowi wade kala hitande kanko ceerno Ibn Oumar ceerno to guine Bissau machallah alhamdulillah alamin donc ɗon ha yesso muɗum foof inchallah mawla nan kamɓe foof yal noon laabi ɗi alaɗa eɗe hen janje no foof l'islam o ko jokko enɗam ɗam alhamdulillah alamin machallah yiɓenkoɓe Nangue TV ñalawma hanki o en jokkino enɗam ɗon ɗo wuuro men Sunnatu machallah hono musidɓe men wiye Tidiane Dia ɓe mbiyama Tidiane Layla to Sunnatu omo dambinno dimanche o e jawtuɗo dimanche hanki o won naga coftogal ha laaɓa en keɓano yaade guila dimanche oya hanki noon dimanche ɓe en diggaki eɗen jogui temps seeɗa en ɗiwaɗi e jahton kam jiyan wuuro ngo jiyan seeɗan ɓe wondude musidɓe men Ousmane Sow enen jaaduno alhamdulillah alamin jokkiri hen ɗam no fewi en jii ceerno Ahmad Tidiane Wane mo ganduɗa ceerno Bachir Wane ɗon ɗo Sunnatu ɗo machallah en jiima machallah en juldima ko tisdar ɗon ɗo jama ɗo ɗon ɗo wuuro men Sunnatu wonniɓe weltare yiide en ene kadi woni en weltare kadi yiideɓe alhamdulillah alamin machallah tikandi fewi no fewi no fewi jewrto e mabɓe kadi en jokki en ɗam kadi yoga kadi e galleji e nder wuuro men Sunnatu ɗen gandi wuuro men Sunnatu
ceerno mawɗo Sinthiou ɗum ko 1973 ceerno Arño Seydou Sinthiou ko men sunnata 1973 ɗon ceerno wi noon calligo ɗe sadikaji ɗi natirta aljanna alhamdulillah alamin kono wuro amgo malago sunnatodande maɗa wadde noon machallah yaade an toon ko ɗum weltare no fewi no fewi no fewi saabu yaade e ngon wuro ngo ceerno haalno ɗin konguɗi payɗi e wuro ngo ceerno Sinthiou yaade en eɗen ngon wuro naaten ɗon jettoɗen ɗon ɗum ko weltare men no fewi no fewi no fewi taw noon hanki o kadi haade men yaade sunnatu gadorɗen ko ɗon ɗo wuro men Daaru Hijrata machallah wuro men Daaru Hijrata Daaru Sarifaɓe toon gadorɗen subaka law 7 heures gimmiɗen ɗo wondude camara men Adnan Thiam jaaɗen toon jiiɗen cene seko mo Seydou tawɗen kadi dendagal diwan on kala enen dawanama dawol fittugol guesa makko kanko cene seko mo Seydou Dar ko noon ɗum foof woppi ɗum caggal o ari to men o jodde men o yewte men peut être sahabaɓe ceerno fodde jeeɗiɗo machallah o rokki en gurdameje mumen nde o tonguno guila e duuɓi hay kanko hoore makko en ɗaɓɓirimo gurdam makko omo haali ɗum hen nanne chaine men Nangue TV ɗum fof nani hen inchallahu mawla non ko weltare mawde ñalawma hanko ñalawma itti ñalawma yuɓɓi waɗi fayida sanne yaade Daaru Sarifaɓe o toon jewte arta kadi jokko ene koɗo sunnatu machallah ɗum kadi ko weltare men ko ɓeydare no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi alhamdulillah alamin yiɓen koɓe nan wi bandiraɓe nan ɗon daari gam fadde ha ceerno ara alhamdulillah alamin ceerno ara joni inchallahu mawla ma ceerno yiɓuɗo ma ceerno jokku golel l'islam o e diine o inchallahu mawla to nder jama toon ceerno ɓenni mbaɗen duusa garano e on saaha noon jokken kadi duusa inchallahu mawla en ceynima ceerno men ceerno hanne Keɓe machallah omon ara alhamdulillah alamin en puɗɗima nande dande ceerno Baro mo ceerno Amadou Ndiaye machallah en puɗɗima nande an makko tan oto fuɗɗima wadde départ arde alhamdulillah alamin machallah Keɓe Keɓe alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin jet oto ceerno joni feeña joni inchallahu mawla oɗo subaka ɓuuɓɗo subaka deƴƴo machallah alhamdulillah alamin machallah kettoɗen dande ceerno Baro ceerno Amadou Ndiaye nde kettoɗen قصيدته الجديدة لا تلام ففي الترحيب بالنير ceerno Bachir ceerno ono jeeho makko o machallah alhamdulillah fof en jeeho yaahat yaada dental ngal inchallah alhamdulillah rabbil alamin machallah duuso gatano nani jehen nder to mbaɗen duuso ɗimmo inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin fatiha salatul fatiha duwa o bato inde nde jaam haajuji amin alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo garde kod ceerno Ibrahima Ceerno alhamdulillah inchallah ceerno Ibrahima Ceerno ceerno Jalaluddin ba
Ba. صلاة الفاتحة. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, yang ko ina TV, rama ceerno mawɗo, kondirama juude, kondirama enɗam, jiiɗuma diddu yafontirde, fiɗante hoore mum, fiɗande bandu mum, fiɗande bandu mum, fiɗande hoore mum, alhamdulillah, masha Allah. Ceerno Ibn Mar Ceerno Abdoul Hayy Diallo inchallah. Alhamdulillah alamin, masha Allah. Min haɗo mbayodirta eske masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Ibn Mar Ceerno inchallah.
machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin insyaallah di tanggal masyaallah jadi masyaallah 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 alhamdulillah sekali ya Ibnu Marsyal صلاة الفاتحة من يبدأ ما شاء الله Ibnu Marsyal machallah non machallah alhamdulillah alamin yeɓiyan koɓe nangue TV weltare moon e garde julɓe ha ɗo e garde duusongo ha ɗo galle ceerno ɗo alhamdulillah alamin duusi ceerno Ibnu Ceerno bam Hamidou bam Sapa machallah noon bandiraɓe rewɓe araɓe salminde e juurade nangoɓe law feeno Tijani yomɓeɓe waynotoɓe ha kadi waynotoɓe koto bureau men foof machallah alhamdulillah alamin non yeɓiyan koɓe nangue TV e beltanima jiɗɓe kala o kaw Alassane Fall to legal Moussola en jetti bandiraɓe kala en jardiɓe no fewi no fewi no fewi no badar sehlaɓe en gardi duusongo ha ɗo hajjiyankoɓe meɗen hamdulillah ɓe mbaynima gam yaade toon e Dakar gam ɓennude toon to Makkatul Mukarrama machallah ceerno Bachir Ceerno gande pitana kala kon yaadata e dental ngal inchallah kon ardata ɗum inchallah ceerno Ibnu Marsyal e Yamro Ceerno kayno kadi ceerno neɗima toon to Bissau Guinée Bissau alhamdulillah jogoten en ɗem ha e leyɗele toon kala alhamdulillah rabbil alamin no ceerno Ousmane Ba machallah ceerno Ousmane no ceerno Alaji Ceerno machallah koye ardiɓe e golle ɓe e jeeya min jetti bandiraɓe kala en jarniɓe ha nder bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nangodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama